Assalamualaikum warahmatullahi walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ala musidɓe julɓe hiɗen fuɗɗito ka darsu men wiyeteɗo ɗo Al-Wajiz li Dr. Abdul Azim Al-Badawi hafizahullah. Haray musidɓe julɓe ko wonan nden e waɗude ɗi vidéoji ka nder YouTube konde tawde haray ene wonɓe leydi portoɗo ɓe hino woodi woɓɓe ɓe faalaɓe janngude tawata hara ɓe heɓali jannowo ɗum maɗum hara kaɓe gollata ɗon ɓe wata janngude saabu haray luutodirgol ko ɗum woni haray golleji ɗin woɓɓe ko ñalorma gollirta woɓɓe ko jemma gollirta awa kadi haray aduna on hande fo wonti saare wotere woɓɓe noye nokkeji tawata haray hayso ɓe faala janngude ɓeɓata ko ɓe jannowoɓe maɗum ɓe guure maɓɓe heɓata jannowoɓe ko ɗum ɗon fof addi en waɗude defte ɗo ka nder YouTube haray hiɗen waɗude nde deftere wiyeteɗe ɗo Al-Wajiz li Dr. Abdul Azim Al-Badawi hafizahullah. haray nde ɗo noon ko deftere fiɗɗa haray kadi ɗe mari defte goɗe wonɗen e waɗude inchallah programme ji ɗin hino ano jokka. haray hiɗen tori kadi kala ndaruɓe ɗi vidéo ji ɗo si tawi woni faljere no e muɗum haray ande ko menen falji haray noon si tawi woni kadi hina ɗum haray meɗen tori on duwaw haray hiɗen fuɗɗito ka darsu men e yewtuno darsu men feƴƴuɗon haray ko honɗum woni sunnaji julde ɗen e woli sunnaji julde ɗen haray no jogui pecce ɗiɗi ko sunna mo tawata hara ko ya wowlu e sunna mo tawata hara ko ya waɗu e janggino ɗi wowlataɗi hettitoɗen e majji haray darten ɗi heña heña haray ko ɗum woni en inni ko innugol du'awol istifta o du'agol ngol si fuɗɗo inna wondema allahumma ba'id baynana wa bayna khataya kama ba'idta bayna al-mashriqi wal maghrib janngugol on ɗon du'aw ko sunna hikkuɗen ɗon innugol amina on kañum kadi ko sunna e hekkuɗen ɗon innugol a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim si janga fatiha ɗon kadi ko sunna janngugol simore dewtetende ɗen e hoore fatiha nden ɗon kañum kadi innuɗen ko sunna adduɗen ɗon kañum kadi haray innugol subhana rabbiyal azim e subhana rabbiyal ala maɗum ɓeyda ɗon wa bihamdihi ɗum ɗon kañum kadi ko sunna haray du'agol hakkude sujudeje ɗen ɗiɗi ɗum ɗon kañum kadi ko sunna haray ko ɗum woni juulugol e nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ka tayyagol aranu ɗum ɗon kañum kadi ko ɗum sunna haray kadi du'agol ngol kañum kadi haray ka sujudere ko ɗum woni ɗimmere ɗum ɗon kadi ko sunna haray kadi salmingol ngol e ɗiɗaɓuru ɗum ɗum ɗon kañum kadi ko sunna haray ɗon e yewtuno ka darsu men haray ko façon ji jelu e salminamo hande inchallahu en fuɗɗitoto darsu men on haray en andi ɗa haray koko sunnaji ɗi wowlataɗi hande inchallahu darsu men on ko sunnaji ɗi waɗataɗi hara ko sunna amali hara ko sunna golleyankejo hara na konngol hato jini ara ɗum ɗum raf'ul yadayni ko ɓantugol juuɗe ɗen inda takbiratul ihram ka tuma on tigi waɗata takbiratul ihram ka habbirago hormantego haray ɓantugol jungo ngol inna allahu akbar ɓanta jungo ngol imma ɓanta adda hanka ɗoppima ɗum adda hanka balaje ɗo ɗum ɗo kañum kadi nayimi tamudi nayimi lancitudi koyemi fontudi ni mi hiɓɓodira mi fewtina ɗum ɗo ndewe anden ka qibla haray ɗo hiɗen mari darsu haray mono faala hirtade ka juulugol on tigi hettoto haray darsu on no ka nder YouTube kadi haray no winde makko sifatu salat haray no hila haray ɓeɗe holli ton ko honno juulirte haray wa inda ruku ɓantugol jungo ngol kañum kadi siɗo wadde ruku'u wa rafu minhu si tawi woni ɗaɓantade kadi ga ruku si minni allahu akbar minna allahu akbar mi waɗa ruku si mi ɓantake kadi minna allahu akbar ko ɗum woni mi ɓanta juɗɗe ɗo na innugol allahu akbar o wonde haalde fi muɗum ko ɓantugol juuɗe ɗe haray ɗum ɗon kañum kadi ko sunna haray kadi wal indal qiyamu min at-tashahhud al-awwal e daranagol ko ɗum woni wa indal qiyam min at-tashahhud al-awwal kañum e ɓantangol juuɗe ɗen wondema si tawi woni anga gayni tayyagol aranum ɗum si tawi woni ko fana wonɗa e juulude a juuli darɗe ɗiɗi sa ɓantani ke tataɓere nden ɓantugol juuɗe nden ɗon illa allahu akbar a tamita juɗɗen ɗon kañum kadi ko sunna haray ittaba e seydina ibnu umar ɓe maki wondema nuraɓe sallllahu alayhi wa sallam kana yarfa'u yadayhi hari ɓe ɓanta sokeje maɓɓe ɗe hazwa mankibayhi ha feppodira e balaje maɓɓe ɗen izaftataha salat si ɓe falanoma juulude wa ida kabbara si ɓe habbirani li ruku on ɓe ɓanta kadi sokejo maɓɓe ɗe wa ida rafa'a rasahu si ɓe ɓanti kadi hoore maɓɓe ɗe mina ruku'i ka ruku rafa'ahuma ɓe ɓanta juɗɗen kadi kadhalika aidan o waɗa non وعندنا في إتما بينو كانوا هاي أن ابن عمر وعندما سيدنا ابن عمر كان بلاتينو إذا دخل في الصلاة سبناتي كجلد كبر بحبر ورفع يديه بمنت سوكي جمع بني
وإذا ركع رفع يديه ستي وني كان بيرود يود بمانتا جود مبني وإذا قال سماكي كان سمي الله لمن حمده رفع يديه بمانتا كان جود مبني وإذا قام ستي وني كان بدرجة من الركعتين كروني على دار دي رفع يديه بغير دار دي بتايك بإيماني كتتبردن لو كان هاري بمانتا يلو جود مبني ورفع ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا ابن عمر نو إني نو هاري ولا كان بسيجي نو هاري كنولا صلى الله عليه وسلم ما جريني هاري كوني جردته ويسنن وحري كنيو كان كسلنا رفعهما بانتغول احيانا ودغو عند كل خفض ورفع تuma banto to da tuma banto to da imma tuma banto to da ma jodo to da wo hare no hida kanu kadi wonde ko ya bantu jude den haysi tay woni ka sujud sa wadi sujud anga bartike no wonde no hida kadi ya wadu ruku hakkude no hare no musibbe julbe hare jaawore bola nade no do hakkude karam ko be si tay woni hida wawi bantu jude si tay woni aybi ka sujud a jodike kono hare en indi de do deftere do hare wona yanjugol hafi itini sabo hare fuddoto no fu hare hida nanugol kongudi ko odo wi hare ko faala den ko jondugol hare ko duwoni ko windi do kon tun hare en landal e yanjugol ha fedditi hare ko duwadi kala ka bantoto da kala ko wadata hare no hidaya to no jungo wonde en indi wonde ma do kadum kadi sabu dum do enta ma kadum kadi e hadith Malik ibn Huwairis بماكي أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم بسها بابلو بماكي بهين الله صلى الله عليه وسلم رفع يديه بماكي جود مأبد في صلاته كجود مأبد إذا ركع فعل بوان ركوع وإذا رفع رأسه سبمانتي كريهور مأبد بين ركوع كركوع وإذا سجد كجود بمانت جود مأبد وإذا سجد سبسجي كجود بمانت جود مأبد وإذا رفع رأسه من السجود سبمانتي كريهور مأبد كسجود ودوني حتى يهذي به فروع أذني بمانت جود مأبد ha bat ko doni haw batto ko doni fewnodira e duma e kakol noppi mabbe di ha battodira haray dum do kanyum kadi ko sunna jakke andi bantugol jungo gol sono wo sono dum do kanyum kadi haray ko sunna wa waqul yamini ala shimali fawqa sadri haray wallingol yaamo gon e hoore nano gon dewta ka berde wadugol gol ni haray dum do kanyum kadi ko sunna dum do non kanyum kadi haray no tabiti sifaji buyi hida wawi wadde ni jogito do hida wawi jogitagol do hida wawi wallingol tum hara alla jogitaki imma wallina kadi ka berde ma dum wallina kadi duga haray din do fo no tabiti haray non wandema ittama e Sahl ibn Sa'd be do be maki qala be maki kana an-nas alihim be yu'maruna hi be yamire ay yada ar-rajul yad al-yumna de harihi be yamire wandema haray yo neddo fu neddo walli jungo mu nyama gon ala zira'ihi yusra ko du woni haray ka juude makko nano fi salati ka julde ka sogode juude makko nalal fi salati ka julde qala Abu Hazim be do be maki la a'lamuhu bi an la yawaridum illa yanmi dhalika ila nabi sallallahu alaihi wasallam wande ba de nyawore do wonali si wana de do haray ko tugorade e nula sallallahu alaihi wasallam o do ko fala endude wonde mak sahaba jon ko yeti en ko haray wona kan ko bijiti so yi o woli ni ande dum wawa wonde si wona hara ko nula sallallahu alaihi wasallam monadiri وعن وائل بن جهر إتانا ولكن قال بما صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بيد كلمة بدون ما ونلا صلى الله عليه وسلم ووضع يده اليمنى بواد جنب ما بنيامو غون على يده اليسرى كجنب ما بنانو على صدره بدوتك برد ما بن على دون كان كو سنة والين غول ني ka imma ni engini imma jogitoda madu wallina ka berde madu wallina ka le wuddu hare di do fu kanyum gadi ko tabitudi mo waduda wo wuri ko buri moddude ko wonde ya wadir ni jogitoda wonde wallina ka berde wonde wallina ka le wuddu hare ko dum buri moddude sabu hare a gollitiri hadisaji di fop hare tata dum ko dum inneten an-nazaru ila mawdi sujud daru gol kanyum kadi ka sujjata do tawata si tay woni da dara adarike ara da darde ka wonda e sujjude don kanyum kadi ko aga sunna sabu ittama e sayda Aisha be maki lamma dakhala rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ka'ba bainul adonati sallallahu alaihi wasallam rasudu ka'ba ma khalafa basaruhu mawdi'a sujudihi ko wadi ko be judi don haray ko woni be ittali gite mabbe den e nokkure kabe wonno sujjude don hatta kharaja minha ha be yalti e mayre
haray non na yabundu an yaf'ala fi ruku'ihi ma tadammanatu hadhihi al-ahadith min al-hay'at haray ko yo wadu ka ruku'u makko e di hadisaji noneji e di piji jantadi ka hadisaji do haray ittama kadi e shayda Aisha be maki kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam nula do latino idha raka'a sibe wadi ruku'u lam yuskhis ra'sahu ko dum woni be baddata hore mabbe ne sibe wadde ruku'u a be wadi tati hara hore den no baddi hibireni ko woni yeso mabbe walam yusawwibhu be turotako kadi ha fe'ita ko dum woni kanyum kadi be turotako ha fe'ita walakin kono bayna zalika ko hakkunde don ko dum wadi be turotako ha fe'ita be battotako ha fe'ita ko be feppin ko dum wadi sahaba be inni hara nula do filli filli be hadisa be nula sallallahu alaihi wasallam be inni hari nula do wadi ruku hay sa hibbi ndiyam ka bawo mabbe dan hibbata hakke ko tawta bawo no feppondiri وعن حميد في وصفه هر إتابع وصحابة جرؤوا كدين صفنا دين لصلاة النبي صلى الله عليه وسلم جود نولاد صلى الله عليه وسلم قال بماكي وإذا ركع ستيوني نولاد رجينو أمكن يديه من ركبتيه كدون أجوجي توتو إن وندما أني بناينو جود ماكو ديك كوبي ماكو ثم حصر ظهره بفوتندرا باو مبengol كجوجي تاغول هانغا سكوبي دي هر كانيو كدي فوتندرا باو غونغا hara ino mesi filo ke dum no fu ka darsu mesi fatus salat hara mo hilti ke on no video hi ay hara mede woni don ko honno julirte hara dum don kanyum kadi mede ebbude hara mede tori kala jenti do darsu do sino fala andude hara ko honno julirte ko honno dum annotte yo hilto yo no video وعن وائل بن هجر هر إتما يروك أن النبي صلى الله عليه وسلم نولاد ماكي أن النبي صلى الله عليه وسلم نولاد لاتينو كان بلاتينو إذا ركع سيب ودي ركوع فرج أصابعه بسند رينو فقدو ودي كوبي مبدي كوني بجوغو رينو كوبي مبدي هنايو بيدير كوبي مبدي جوني إنه كوبي مبدي ني كوني بجوغو رينو ني هراي كل مبدي نو ساكي ni be jogitirta wona haray hibbidirgol jogo koppi dinga haray akoni be jogo rayno di bisikito haray hi video on akoni be jogo rayno koppi mabbe di haray hinani wanani koni ontini jogo ta koppi makko di haray do kadi an abi humayd itama do kadi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam nulado lati raka'a nulado lati no siberu i wada yadayhi be wadayno sokejo mabbe den ala rukbatay ka koppi mabbe ka annahu awi ay makambe qabidun alayhi ma ko be tamu be koppi mabbe den ene ini koni ko be detuju sokejo mabbe den be wallina ka koppi be jogi toroni ay nayi be hibbidirde be jogi toroni nayi be ilu kadini haray ko ni be jogi torayno ووتر يديه فنحاهما على جنبيه كدوني بوقتندرا جود مابbe den e gabuse mabbe hinaye be hirbo gabe jogi toroni haray ko duwoni wanahahuma al janbayhi be woddi taw kanyum kadi juude den kanyum kadi harade be mali becce mabbe den ga enen inni a ko di be waday non ni haray do e do no acciri do ala e memindirde balaje den ga kanyum kadi ala memindirde e buse mabbe den haray jawabun nun kanyum kadi sunnaji ko dum woni haray wadete in taqdimul yadayni ala al rukbatayni si tay woni da yahande sujudu haray ko ya nabu juude den sinaba ko pidi fi sujudi ka sujudere haray dum no kadi itama hadis abi hurairah be maki qala rasul sallallahu alaihi wasallam nula maki idza sajada ahadukum si goddo e mon no sujude fala yabruku wa ta'ujittu kama yabruku al ba'iru wa no gelo ba jittorto wali yada yadayhi yo wadi juude makko den qabla rukbatay watti ko pi makko ni haray non do ko inete yewtereji mo lana di be mas'alaji do sabu haray ko imam malik kanyum haray e ulama al hadith wa bayani amma abu hanifa kanyum shafi'i kanyum ahmad ibn hanbal ben do ko yari ko koppi ko en faala kana tude dalede ko woni yanjugo jeda mundum an yafala fi sujudihi ko yo wadu ka sujude makko ma tadammanatu hadhihi ahadith min al ayat e koko jantoto den do ko woni e di hadisaji di jantoto den do haray dum kanyum kadi ittama an humayd fi wasi salatu nabi sallallahu alaihi wasallam be do kadi sifino julde nulado de sallallahu alaihi wasallam be maki fa idha sajada sinulado harisi be julde sibe suji wada yadayhi be wada ino soke be jama' be qabla ghayra muftarishin harabe wallina ko woni harabe wallinirade ni eyi wobbe sino sujude wallina dum do foka leydi ka hala dum do kanyum kadi hala dum do ko woni ni hala game ma ka leydi ga kadi nema ka beccega wala qabidahuma haray kadi nayo on tugi tamude
واستقبل في أطراف أصابع اليدين القبلة كدوا دي كدي فيوتنا كدي كل ما بدين كقبلة ستايوني بجودي كهذا كل اللي عنده دوا تورا فيوتني كقبلة هذا كدي كل جود ده كدي سجوي نايم فيوتني ده لو كدي نايم لانجوتني كويمي هيك بدي جود ده كويمي أكتر ده فيوتا جود ده كدي فيوتني كقبلة هذا كان وعن براءة إنتما وعن براء إنتما ولو قال بماكي قال رسول صلى الله عليه وسلم ودمن لا دماكي إذا سجدت سجي فدع كفيك ودنوي مادين وارفع بنتا مرفقيك كدوني هذا سبون مادين هذا كويا ودنوي مادين كورونا يا ولي نندو فوق ليدي هذا نلو كان هذا وعن عبد الله بن مالك بن بحينة إتانا ولو أن النبي صلى الله عليه وسلم نولادو كان بلاتن إذا صلى سبجول فرج بين أصابعه حتى يبدو بياض إبتي هذه السن لري بين يدي حق نجود مبنين حتى يبدو بياض إبته كدون ها لين الكما بدين قطو هاينو سكي هناي مهي بدر ni besujja hari ko ni besujji tan do fewta ka qibla hari si besujji goddo hi ay ko dum woni le nalti mabbe dinga tabata hara be hibbindira dum do ni si wala hara si tay do woni bido wi do wodi ha hara ko indete dum do hida waye hibbindirde sabu hara hida mari ella وعن عائشة إتما سيدة عائشة كان قالت بينو كلماتي فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم بحتى كنولاد صلى الله عليه وسلم وكان معي على فراشه هاري من ولي كدنكي فوجدته بتوي مساجدا كو سجدو راسا أقبيه كدوني كو هيب بندردو كو جوغي دردو تبه مكو دي أكدوني هاري كل تبه مبدين فوي هنو هيب بندري مستقبل بأطراف أصابه القبلة هاري كدوني هاري كل دين كدون كدفون فيوتي كقبلة ini fewtu ko qibla ka koyde wo ka jumdawo ka koyde wo koyde kolli din ko fewtu ka qibla ko dum woni koyde turoro ni ko heddi ko fewtira ka duma qibla juude den kanyum kadi silan suddi ko yo dum do yo fewtu ka qibla wa an wa'il ibn هجر بيلو كان يتابع بيلو قال بماكي أتيت المدينة بأرنو مدينة فقلت بي لأنظرن إلى صلاة رسول الله بيلو كان إني بلت بنفالة هيدي وانما جلد الولاد صلى الله عليه وسلم فذكر بعض الحديث بجانت سير أي حديثه وقال بماكي ثم حوى أنتما قلوني أنتما بفوكي فسجد بسجي بيعني سجد غنغر فصار رأسه بين كفيه قلوني هوري مبني وني كحقو دي مبني ستي وني سجد كو يادت جودة دي sekarang tugoy ade donc juude de wona hakkunde ho harano fewnodiri e hoore maade ma juude de wona harano fewnodiri e becce maade ko dido riwayaji didi imma ka sujjuda do hara de juude do no fewnodiri e hoore de ka sujjuda do ma harano fewnodiri e balaje maade ngare di no di kala no sen أريد أكلم كذي إتام وندم هري وعن وائل أن النبي صلى الله عليه وسلم نولادو كان بلاتي إذا سجد سجد السجي ضم أصابعه بهب إدرين كل ما بدين فيوتنا كقبلة هري إتام كذي حديث أين تربرا بما كان الرسول صلى الله عليه وسلم نولادو لاتينو إذا سجد سجد السجي فوضع يديه بالأرض بولي نيسوك جمع بين كليل استقبل فيوتين بكفيه نوي مقبله وأصابعه كل كويد مقبله القبلة قبلة وجود له كويد له فوق فيوتو كقبلة جاء بنك ولي سنة أن يكون جلوسه بين سجدتين على هيئة التي تضمنتها الحديث هري وندم هري جودا هري كدنو هدا جودا قل هري koyo tawi hara jonne makko nangi no yaadi e koko yawteten do joni al aisha ta hara dum no kadi itama sayida aisha kala be maki wa kana yaftarisu rijlaihi yusra wa yansibu rijlaihi al-yumna hari nula sallallahu alaihi wasallam hino jodo ka ko woni e koyngal mabbe nanangal be fonta ko woni yamangal hara ko dum doynete al iftirash jonno si tay woni ko darde nayi ko ya jodor ni ene hara de wadi video tindi do fof ko honno gerdete hara yiide yamiri jama'u iltagol e video do ara video no windi makko sifatu salat ara wa an ibn umar itama sayyidina ibn umar qala bima ki min sunnati salati no jaya e sunnaji julde an yansiba qadahu al-yumna ko yo fontu ko dum woni ko yo fontu ko dum woni ara teppe koyde nyaame de wa istiqbalihi bi asabi al-qibla wa fewtina de don kolli majje on ka qibla wal julus ala al-yusra o jodo ko dum woni ara e nanangal ko de jodde do inete ko dum al-iftirash wa anta us itame o do kanyum kadi kala be magi kulna me wi
بوي ابن عباس سيدنا ابن عباس في الإقعاد على القدمين جودا قول كتب فقال بماك هي سنة كسنة فقلنا له بوي وإنا لنراه من مهيد جفاء كمتر في بالرجل قول هذا جودا قول في نمتني ɗum ko ɗum woni haran metti fi ɗum ko kaade mettuɗo fi fa qala haray ɓe faala innude seydina ibnu abbas ɗo ko mettuɗo fi ma jooɗortoɗo ɗon haray no metti fi on tuma qala ibnu abbas seydina ibnu abbas jaabi o taabijo ɗo bal ɓe maaki hiya ɗum sunnatu nabiyyi haray ko sunnanu laaɗo ma o sallllahu alayhi wa sallam jaka ko ɓe faala ennude ɗo haray ko ɓe seydina ibnu abbas yamiri ɓe yoɓe jooɗor noon ɓe inni haray no gasa hara ko sattere seydina ibnu abbas Sayyidina Ibn Abbas inni haray na sattere mabbe fi haray ko non sunna mum yamiri jeena mudo alla yanhada min as-sujudi hatta yastawi jalisan wala yo yahan sujudu go ha o jotto simi sujjoyi mi arti ndayo mi yahi tan sujudu go ha mi jodo fiw haray dum non kanyum kadi ko sulla wa abi qilada qala be do kadi maki akhbarana malik ibn khuwairis al-laythi haray be do kadi ittama be do annahu ra an-nabi sallallahu alaihi wasallam be do wondema بيين الله صلى الله عليه وسلم يصلي النجول فإذا كان في وتر من صلاة ستوي ولي دام ساكي تورنك جلد مبه لم يضحد قدوني كويتر لم ينحض إما تاكو حتى يستوي ها بفتن رقائدا كبجودي جيلا نقول أن يعتمد على الأرض كدوني كيو جودو كليدي إذا قام ستوي وإمانيك من الركعة ركعة كيو توغر كليدي هذا يقول لهم كان يتامى حديث أيوب عن أيوب أبي قلادة عن أبي قلادة بماكي جاءنا مالك بن خويرث اتبع بينو كدي كرسين فصلى بنا بجل من في مسجدنا كجول دم هذا نه فقال بماكي إني أصلي بكم هاي هن بجلنا أندو وما أريد الصلاة كنا نمي فانداك جلدني ولكن كنا أريدكم فادي أن أريكم كنا بهلة أن كيف رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي كنا نلاد صلى الله عليه وسلم ميري نجولا قال أيوب بيدو بماكي فقلت لأبي قلادة بيواني أودو إيوية أبو قلابة وكيف كانت صلاة هرين الله صلى الله عليه وسلم كون جولي رينو قال بماكي مثل صلاة شيخنا هذا عليكم ويوانو جلد أو كرم كوجو أمينو يعني عمرو بن سلمة فقال أيوب بيدو بماكي وكان ذلك الشيخ يتم التكبير هري قدوني كرم كوجو قدوني أو سيكو جونو تبين حبيرانو وإذا رفع رأسه سمبانتي سلمة يونان السجدة كسجود الثانية dilamu jalasa be jodo wa atamada ko dum woni be tugo ala al-ardi kaleni summa qama honto be juulo haday ko do hadisa fandi haday ko sahaba ko goddo ari inni hadde bi hollay on hadde bi juulde bi jollay on be holla on ko non lado a juuliri hadi non se tay woni kala ko be wadata ko tuba be timmini dum do wosi be yahana hunde ko sababu an yakuna julusuhu fi tashahhudaini ala ma jaa fi hadhihi hadith koyo wonu hara jonde makko ka ko woni ka tayyaji do didi hara hino yaadi e koko wolete ka hadisaji do itama abi humayda annahu qala fi wasfihi arabe do kanum kadi maki e sifagol hono nula sallallahu alaihi wasallam juliri sifatu salati sallallahu alaihi wasallam be maki fa iza jalasa sinula do jodi no ke fi rak'atayn ka ko woni ka darbe didi jalasa be jodo ala rijlihi al-yusra ka ko ingal mabbe dalal wa nasaba al-yumna be fonta nyamangal wa iza jalasa fi rak'atil akhirati si be jodani ke don haray darde sakkitorode qaddama rijlahu al-yusra bi ardina ko dum woni koyngal mabbe nanangal wa nasaba al-yusra be fonta ngala wa qada ala maq'adi adati be jodo ka jodorde mabbe haray mo musidbe jube hide bari video kabi jodori façon di didi gara ko dum do inete at-tawarruk hide bari façon didi jodagol hide bari ko inete al-iftirash bari ko inete at-tawarruk haray hide yamira jama on hirtagol e on no video sabu haray on do meden holli fo ko honno on tigi jodorto وعن ابن عمر اتبع سيدنا ابن عمر كان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا جلس في الصلاة نولى صلى الله عليه وسلم لا تنسي بجودة كي يجودني ودع كفه اليمنى بودين